Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV ko adi kala en puɗɗorima inde gueno tedduɗo towɗo mbo sénare wodani kisɗo kisnuɗo kisɗo kadi kisnowo mbo kisalala gaga muɗum tedduɗo teddini kala ko teddi towɗo towni kala ko towi mbo arsuko e fitade adi woni e tamande mum kanko woni jiɗo waɗa kadi baɗowo laato caggal yettude Allah ko julde nulaɗo makko bajja amnata Abdoullah jami kisale makko timoɗo annabaɓe kodde nulaɓe ko ɓurɗo ɓurnaɗo windere goɗɗo kadi guila hay hunde wodani mo kala kadi ko wodi wodiri ko sababude mum caggal ɗum jetten jinnaɓe meɗen wonɓe sababu godagal men o aduna en jetti nene haadi mum sikki ala en donima baba e bawɗe mum caggal ɗum jetten helifaɓe diine kam e aada tawi kadi ko sañdiantoɓe gotago saliɓe yaware ɓe galda e tar leñol ngol kam e diine o kal sikki ala en calmini ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala debbo e gorko suka e mawɗo goto e moon kala ɗo salminte e welto no salminirte e welto sikki ala kadi en garti e yewtere meɗen Pinal e gandal no gowɗen wadde kala e saaha so tawi en gari e yewtere men Pinal e gandal gam bismade e goto e baroɗe leñol ngol ni kadi gurdini ndi dewri ndi wadde sikki ala hande kadi ko goto e baroɗe leñol ngol tigui e bismiɗen ɗo nden noon bandiraɗo gorko tedduɗo a salminama kadi a bismama kadi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala bismimama to sawtowol to ko banimon debbo Oumou Hani Anne gam siftinde on lollirɗo momti gonɗi an nden noon bisimilla maɗa ceerno nde calminta yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pinal TV caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nulaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen jinnaɓe jettuɗen dendagal seeranɓe e hilifaɓe e kadi ko weltare tan wonande gargol meɗen ɗo hannde e arde wallodirde moɗon e jewte moɗon ndi e ko fate gandal e Pinal hay sinno gandal ala hen kadi Pinal kadi ala hen kono noon tan wasata neɗɗo foof fulɓe mbiyata ko ɗomde wasata to heedi e kore noon min beltanima on kadi amin ñaago Allah kadi golle gonade ɗe darde darade nde yo Allah sembin ɗum kadi tinna kadi hokka wune mbijahi rasulillah kadi hokka ko wiyete ko fartange e leñol ngol to jiɗɗen yo leñol ngol yettoɗo e ko jiɗɗen e leñol ngol ko tawa kadi Allah ina walla en e majjum kadi Allah hokka en hen sagoji meɗen mbijahi rasulillah ɗum noon en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe foof en juurimamaɓe en neldiɗo en ñaguima duwaw a jarama weltanama no fewi bandiraɗo gorko tedduɗo kadi guura cellani tawno gurdam ma ko nafoore mere kadi min bismimama lawol gongol sikki ala ceerno Moussa Ba min bismimama kono kadi emin jiiɗi andude ceerno Moussa Ba holto jeeya ko holtone leyɗe ko holtone diyonuji holtone guure bisimilla ma Moussa Ba de ko Moussa Ba tan ɓolo ceerno won koye abbitade so a yettade taw wiyatawol woni Moussa Ba jeeya ko to wiyete Sénéwali Sénéwali ko hedde banggue Kañaga e diwan Yelimane e région de Kayi jibina ko caggal leydi to wiyete Gabon mawni noon ko e diwan he janggi Alqur'ana he janggi gande bon ko janggi ko fof ɗo janggi e nder Mali hen hunde e nder Mali jombugo en siwoyna en ko heddi ko kadi waɗi Dakar seeɗa waɗi Nouakchott seeɗa e ko nandi hen jarama weltanama neɗɗo wawi tonguirde ɗum noon tan en beltima no fewi guura cella tawno gurdam ma wodi nafoore kadi mbiyeten tigui ko gorko mo joom leyɗe kewɗe kono kadi gorko mo joom guure kewɗe bisimilla maɗa e Pinal TV sinno wona bisimilla ko bak ɗo ko an bismoto hoorema saabu eɗen gandi galle Pulagu ko galle ma ɗum sikki ala hen ko hunde nde laaɓe ɗen tigui nden noon bisimilla ma ceerno Moussa amin jiiɗi andude hol darde e ceerno Moussa Ba e oɗo saaha darde ko Pulagu ngu tan mbiɗa sikki hankadi ɗum ɗon hankadi wona yimɓe kono yaccinde kadi darɗe ɗe ina waɗi darɗe ɓe hen ko yimiyankoɓe ɓe hen ko windiyankoɓe ɓe hen ko wittiyankoɓe windiyankoɓe enen ko e oɗon fannu seeɗa pitoɗeɗen wittiyanke windiyanke hen etataɗen he mbaɗeten tete beele eɗen mbawa windude kañum e wittude
eɗen jogii goomu nganndanɗaa hoore ma wiyete goomu Fuloye Witto mi annda so tawii eɗen mbaawi haalirde ne woodi goomu Fuloye Witto goomu ngu ngu renndini ko denndaangal annduɓe fulɓe est ce que denndaangal kala ko wiyetede nganndu pullo bittoowo binndoowo jogiiɗo fannu mo ngannduɗaa omo heɓindii fannu o taw koto mo golla heen ko ɗum goomu ngu renndini ngam leñol ngol waawa yiitondirde ngam annduɓe leñol ngol mbaawa yiitondirde sabu so tawii annduɓe leñol ngol mbaawi yiitondirde tan ɓe mbaawi yewtidde e faamondirde kala ko mbiyen kala ko ƴooga e maɓɓe walla kala ko ɓe toɓni kala ko iwe maɓɓe e ganndal wonata ko cellungal sabu wonata ko hunde hawrande wonata ko hunde nde ngannduɗaa wonaa gooto tan joñi e ndeer suudu muɗum windi walla waɗi walla haali so tawii wontii ko enen fof ɗo eɗen paamodiri ɗum ɗo eɗen jewtida heen haa paamodiren heen so feeñii tan wonata luural so yalti bool tan wonata kadi ko ŋakki hay so ŋakki tawat kam kono yaade zamanu sabu ganndal fof ngal jiiɗa tawde wonaa ngal diine ngal kay wonaa ngal qur'ana ngal kala ganndal ngal jiiɗa ene woodi tan nde ɗo tolni e zamanu ko ɗo ɗum ko ganndal kono so yawti yeeso seeɗa tan ma wor garɗo wiima sinno ko min wonno ko ni jiɗi ko ni waɗatno tawari ko noon sabu ganndal ɓosat est ce que ganndal ɓosat jarama jooni noon koye nde ɗon darnde kam hannde o ene jeeya e darnde meɗen kam nde dariɗen to ko faati leñol ngol kam e on fannu wittude e fulde fulde woni ƴettude denndaangal gande gonɗe e ɗemɗe keddiɗɗe fof mbatten ɗe pular lowɗen ɗe gande ɗe fof e ɗemgal pular a jarama ceerno Moussa en beltima no fewi wuura cellani tawno gurdam ma ko nafoore mere kadi e ngol ɗo jaabowol labtugol tigui kadi en gandi tigui ko mbiɗen ko sinno wona bisimilla ko baak eɗen gandi ɗo ko ceerno Moussa Ba bismoto hoore mum sabu eɗen gandi wonki leñol ko ɗemgal woni wonki leñol ene yimɓe daraniɓe ɗemgal ha tengte wittude ɗum e fulde e yoga e kelme e yoga e gande ene watta e ɗemgal ngal eɗen mbiyeten ko ɓen goni ɓerde leñol ngol wadde mbiyetenomo jeeya e goto e ɓerɗe e leñol ngol kadi en bismimomo kadi en mbi yo Allah sellin sembina kanko e hono makko en kala hokkaɓe ha joni coftal sabu ko kamɓe tigui ganduɗa hande bandiraɓe walla kala biyowo hande ko janggo pular mbiyeten koye mabɓe tugni sabu holko tugnore mabɓe sabu hande o ko wittude ene hokka ɓen yo ndew e ngol ɗo lawol way kono ferde laabi ni wadde en beltanima mabɓe no fewi kono noon namdal men garnal e fewde e ma walla ɗimmal fewde e ma ko hol koko fewte aada kam e diine e aada e diine holko hecci aada e diine ko hecci diine hecci aada diine hecci e aada ma en eto yañade hen seeɗa sabu aada ko bani adama waɗata ɗum est ce que ko neɗɗo waɗata hunde o duuma e hunde nde hunde wonta aada makko est ce que ɗum woni kañum wiyete aada kañum wiyete fina tawa ko pinɗa tan jiiɗa tawɗa jinnaɓe ma ne mbaɗa walla tawɗa wuuro mon ne waɗa walla tawɗa leñol mon ne waɗa ɗum woni fina tawa kadi ko ɗum kadi woni aada kala ko yimɓe gadori wadde duumi hen ina moƴƴa noon e bona ene moƴƴa ene bona ina yooɗa ne soofa kono ko aada maɓɓe noon ɓe mbayi joni noon sa yeehi won hadis goto ne wiya wonde adatul biladi kal farida wonde aada wuuro way kono farilla ni ɗin noon ko moƴƴi ɗi noon no laɗal haalata ɗon aadaji moƴƴi ɗi saabu aɗa ara e wuuro tawa wonnoɓe mbaɗirta tawno ɓe mbaɗirta ni lundaki sharia ina feewi taw lundaki sharia ina feewi joni noon an sa ari hay sinno a wonano mbaɗirannoɗa walla hay sinno wona noon jinnoɗa sa waɗani noon tan ɗesata wade kono jattuɗo lawol ni lundi ɗum woni adatul biladi kal farida joni to banggue diine diine kañum hecci fof so jiiɗi mbiyen saabu so jiiɗi mbiyen diine kañum woni Allah yerwa subahanahu wa taala saabu nde Allah woni kañum tan hay hunde wodani nde o muuyi tagde tagore o tagiri tagore nde ko haw ande o ko haw rewe muuyi tagde tagore tagore nde ko haw ande o ko haw rewe o itti hunde e annore makko no ittiri kanko andi o itti hunde e annore makko o tagi tagore nde o tagi nde ɗum woni ruhu nulaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o ittiti e tiinde tagore nde
o tagi ko wayno darogal o darni yeeso tagore nde daari yiino nde wayi yoodde to bange tagore ende no wayi timmude ende no wayi fewde nde sujjani jomiraɗo subahanahu wa taala sabu jankinagol e mantugol tagore nde sujji fodde kono abbo e 70 hitande 70 ujunere hitande sujjuuda taw ko yettude Allah e mantude Allah ko diine sen ƴeewi ndiɗo leydi ndi gonɗen hade adama oɗo bamin jibinɗo en hade makko arɗo tagore goɗɗe tagama ha keewi wiyama wonde woni hedde ujunere tagore ɗe ganduɗa hoorema taw ko sifaji tagore hono tagore men nde hayso ino serti kono noon ko hono ndiɗon mbaɗi ɗin fof ɗen taggoje fof gardunoɗo ko rewde Allah kala hen tagore so ari so woni ɗo seeɗa so woofi Allah momte nden tagore halke nde yitte aduna he haala wonde adde watte ndi adde ɗo ko jinneji allahu akbar ɓen koɗe leydi he ɓe koɗe leydi he dumuna juɗɗo eɓe ndewa Allah ha ɓoyi ɓe goofi Allah ɓe ndiwa malikaji jippi ndiwi ɓe natti e leɗɗe ɓe natti e leɗɗe caggal mum malikaji kamen goni ɗo ina ndewa ɗo Allah ha nde Allah wi inni jailun fil ardi khalifa mbeɗa taga neɗɗo mo ganduɗa mbeɗa waɗa mo lomto e dow leydi he mbeɗa waɗa lomtotoɗo e dow leydi he lomtotoɗo ne wawi wonde taw lomtoɗo Allah ina wawi wonde ala ko malikaji oɗon gimmoto tan kadi goɗɗo ne ara lomto mon Allah kam wi tan kone waɗa toon lomto e leydi he lomto ko baba adama nde o taga tagore makko nde timmi nde yeehi ha waɗa annore Allah nde woni ruhu mo Allah waɗe makko itti koye e hoore muɗum waɗe makko nde waɗimo kanko baba adama nde yetti e hoore tan o islu nde o fetagui tan o islu nde o isli ko adi haalde alhamdulillahi rabbil alamin waɗi ko yettude Allah ndeke diine adi diine hecci aada saabu kanko hoore makko nde fini tan waɗi wadde ko rewde Allah yettude Allah tagɗo ko o Allah yumu yarhamukallah eyi ɗo joni sen jeeyi to banggue goɗɗo bani adama ko waɗi ɗi leƴƴi fof so goofi Allah ne kalkama guittama ha laaɓi haala momta ha laaɓi ha heddi enen hay sinno waɗi leƴƴi kalkaji kono toujours no woodi heddotoɓe konngol ɗo konngol nde adama wi isli tan wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah yumu yarhamukallah oɗo firti ko hankadi kala gofol ngol o wawi waɗoyde yurmede Allah adi e makko ɓayde yurmede Allah sakkima noon hankadi kala ko wawi wadde yaafo ene wawi tawede ɗon ɗum waɗi jurmotoɗo wonata ko jaafotoɗo neɗɗo woni jurmotoɗo o wiyama ko jurmotoɗo koɗo wona jaafotoɗo yaadani gueɗe ɗiɗi gona compatible jarama weltanama no fewi ceerno Moussa guura cella tawno gurdam ma ne woodi nafoore kadi laaɓi ceer en gaare namdal tataɓal hay sinno lamde ɗeɗe goɗɗodirani jubbana en hen seeɗa ha tengti ko fewti haalni en ko diine tigui hecci aada nde wonno heewi ko yimɓe hewɓe lurde ɗon sosoɓeɓe fof kaldata tan kono beldani en beltima ne mbawɗa laɓɓinande en kono noon ngal ɗon lamdal ko hol ko serde diine aada hol ceerugal mum beele wonko mbawɗa jubbande en hen eyi ha joni kañum namɗe ɗiɗi fof ɗe ɗesi wade kono koɗe goto ni diine ko dewal Allah diine ko Allah wi nulaɗo Allah wi holi on nulaɗo noon fawi koye jamanuji saabu seɗen kaala en mbawa wiide eɗen kaala tan so mbiyeɗen kaala tan hande o e wadde firti ko haala men ka ɓasotako no fewi ka degotako no fewi saabu tarih aade fuɗɗi tan koye fuɗɗi guila e tagore baba adama so mbiɗi ene mbawi wiide ina adi ɗum kono noon tarih aade fuɗɗi koye tagede baba adama wadde diine o mo men o enen ko ɗo nden fuɗɗi wadde aada men koye nden fuɗɗi nden kadi nden fuɗɗi fof nden fuɗɗi nde baba adama ari nde woni dow leydi he o joguima aada o joguima aadaji kanko e ɓesguji makko nde haw ɓesni han kadi ɓe joguima aadaji ɓe joguima pine ko yimɓe cikkata hande ko gueɗe kewɗe hande yimɓe ne cikka mataw ko o sadio ne fuɗɗi walla wona defte ne kalani mbiya koye zamanu mani ne fuɗɗi heddi ko e saaha ɗufan gueɗe kewɗe majji kono gueɗe kewɗe fuɗɗi koye saaha baba adama ne joguino 110 deftere 110 deftere nde foof ko seeɗa woni hen dewre ni Allah ɗum ɗo ne harmi ɗum ɗo ne dagui ko ɓuuri hen hewde ko holno wurdete yani la science ɗum woni aada gandinal la science aada
ko holno wuurda no wuurda no waɗirte no gollirte ɗum woni aada jooni so haa ɓooyi aada o wonta ganndal tawde so duttima e lasli tarikh aade wona geɗe ko heen ganndal heɓa fulɓe mbiyata haa jooni ɗum waɗi sen mbiyama wonde fulɓe koye leƴƴi ɓurɗi ɓooyde jeeya e yeddinaaki fulɓe mbiyama wonde ganndal ko teskuya koko geɗe teskatenaɗe ko heen ganndal heɓa caggal ganndinal caggal jangde teskuya sabu hay sa woni janngowo sa wona teskotoɗo ko janngata ko a wawata ma gonaji sa woni janngowo ne ko ma gona teskotoɗo wadde hunde fof heɓoto ko e nder teskuya ɓoyde fay ko ganndal so ko teskotoɗa heewi noon ko ndenata heewa soko ndenata heewi so ɓooyi mbatta ɗo joɗɗa fof woɗa kalɗa mbi jam kaɗdi kam ko gandu e waɗi ɗum ko wawde teskade joni noon aada ko kala leñol tan kala leñol caggal ndi hankkadi leƴƴi jeehi hankkadi mbatti saktade kala leñol jogui no wuurdi jogui ko suuɓi jogui ko waɗata jogui ko tawi jogui ko won hen ni ganduɗa hoore won aadaji ni ganduɗa hoore mata ko diineji ɓennuɗi ɓoyɗi gonno hande ɗi goni aadaji caggal e nder diine islam o caggal e diine islam oɗo ari keso o caggal nde o ari nde omo jogui kanko no modèle makko banggue wadde ko heddi ko wontino sifa aadaji ni kala leñol to banggue teskuya tan tawi kala leñol ngol diine o arno tawi ɗum ene heddi e aadaji ɓurnoɗi moƴƴude e aadaji ɗi ronno ngol leñol woni ngol tampani to banggue diine islam yani ɓe kaɓaka ɓe porsaka fulɓe noon ko hen jeeya sabu nde fulɓe nde diine islam ari fulɓe tawi ko fulɓe ne jogui aadaji mumen ɗi foof enen jaadi diine islam kala ko diine islam harminta fulɓe ne karmini kala ko diine islam añi fulɓe ne gañi kala ko diine islam hersata fulɓe ne kersa kala ko diine islam yiiɗi fulɓe ne jiɗi eyyi to banggue aada mabɓe ɗum ko tawi ko aada mabɓe wona diine ko ɗum aada joni noon diine islam ari tawi ko mabɓe ko ina yaadi e ko muɗum ko wadde so tawi en gonɗini ko taarih en koɓe kalata fulɓe kaɓaka porsaka yo naate diine islam kono ɓe mbaaja tan ɓe mbaaja kala nde nde mbajtoɗo ari so haalaniɓe ɓe nana koɓe haalata ko ala ko serti koɓe mbaɗata ko kono on saaha so fulɓe ne jogui fimde ɗum kadi koye aadaji jeeya jogaade fimde tidde fulɓe ne jogui fimde ɓe joguino fimde nde ɓe piɓodirno e annabi Moussa nde fimde ɓe jaltata e mayre sona ɓe keeɓi dalilu laaɓɗo eyi dalilu laaɓɗo mo ɓe keeɓi o noon ko diine Muhammadin sallallah alih w sallam ɗo anne kadi ko dalilu laaɓɗo sabu annabi Moussa e nuwaɗo Muhammad sallah sallam ko hunde wotere wona gueɗe ɗiɗi ko hunde wotere e on saaha ɓe piɓi kadi ɓe kesɗitini fiɓde mabɓe wona kay ɓe piptito ɓe piɓi ga ala ko ɓe kesɗitini fiɓde mabɓe ɗo nuwaɗo Muhammadin sallallah alih w sallam ɗo ɓe naati diine islam ɗum waɗi hewɓe ne kaala ɓe mbiya ha joni ina tiiɗi ɗo garta e wuuro fulɓe tan tawa eɓe darni jama mo wona jama islam jamaji diineji goɗɗi ɗi aɗa wawi noon tawde fulɓe ɗiɗo tato woda tawɗa pullo ne wondi goɗɗum ene wawi wonde kono wuuro fulɓe nani to lasli kon wuuro fulɓe tan eɓe mbaɗi jama tan mo wona dema diine islam aɓe weeɓani eyyi ko ɗum foof ko wonde aadaji ɗi ko aadaji moƴƴi joni noon ha joni noon eɗen jogui aadaji ɗi mbaɗaka barke woni haaɗi ɗi waɗede barke tan noon koɗi kawrani e diine islam hen banggue goɗɗi ɗi ko iɗine tonggui en ɗi kadi en yaade ɗin no mbayi ɗiɗi keewi on mbawɗa sifanade kono aadaji leñamagu ngu ina hen jeeya kaari en ndesata kaari en minen kinɗam kinɗagu ngu kaari en minen kaari en min mbaddata ni minen kaari min mbaddata ni kaari en gardata ko min kaari en ganda hay hunde ɗum nadani en caɗele mawɗe sen duttima to banggue jomiraɗo subahanahu wa taala kañum e hoore mum wi wonde o tagui en o waɗi en ko hen leƴƴi e kinɗe o wi ko beele eɗen gandodira beele eɗen gandodira o ina waɗi firoji ha heewi li taarafu on waɗi firoji ha heewi won wiɓe ko beele oɗon ndesodira won wiɓe ko beele oɗon gandodira to banggue foddeji saabu so tawi ngol ɗo oɗo galle woni tafowo yaari on banggue ko meccal tan
yo andane ngal ɗon meccal ko haa leñol ngol waawa yaarude yeeso goo kamɓe ko maɓɓe ɓe mbawa heen ɓamtaade yani ɓe mbawa heen gollude ɓe daña hunde ɗiɗi kala kuutorgal cohla ngal kamɓe to baŋnge maɓɓe o eɓe mbawi ɗum fewnude wadde a hayti ɗannanaade ɗum walla a hayti jooɗa tan aɗa yiɗi fewnude ngesa ma walla aɗa yiɗi fewnude hunde tan donka fewnude don joɗɗa firti ko kamɓe ko ɗum woni nafoore maɓɓe so tawi ko gaynaka ko noon so tawi ko ndema ko noon so tawi ko sakke o ko noon so tawi ko labbo o ko noon so tawi ko goɗɗo e goɗɗo o ko noon kono noon enen jagguɗen ɗum mbattuɗen ɗum gueɗe ɗe ngannduɗa woni tonngol bongol ngol ngannduɗa en jahata a suusa resde heen hay goto yani ni hay heddiɓe hay wiyaɓe ni ko koyemumen ko kañumen goni ɓeeɗo ɓe hay ɓeene koyemumen ina mbaɗi galleji ene ciisodira e nder koye mumen wadde firti ko mawmaw ari wadde so mawmaw ari firti ko tonngol ari so bato jooɗima wona neɗɗo fof suusi haalde so haali wiye holi an ayi holi an wiyete kaari en tan kaalata joni kaari en haaloɓe wadde kamɓe ne soɓe kaali haɓe gayni ɓe ga mbiya minen min ngala hen haylaka wadde so tawi wonti ɓeega so kaali ɓeega jaɓata te ɓeega kadi jaɓata kadi ɓeega kaala mbaɗi ko leñol ngol waɗa ko catégorie hiérarchie ɓe goni dow ɓe ndewi hen ɓe ndewi hen tawno ɗum adanoki woodani kadi ɗum kadi ala fof ko nafata hunde ala ko nafata woni dimo tan tawi ko gonga woni diwo tan comme Allah wi o inna akramakum indallahi atqakum woni dimo tan kulɗo Allah woni dimo ko dimɗuɗo e jeenge heddi ko fof bolle pooɗi kala mo suwa rimɗude e jeenge jahannama o wona dimo ɓayde ko mbawɗa diwade ga e denkade fof wattinto tan ko jomum o tongue ha tiiɗa nokku ɗo ganduɗa hoorema kadi o ala kadi ballowo mo goɗɗo wala mo wullitto o hewata jawdi ha jawdi ndi sottamo o hewata ɓesgu ha ɓe cottamo o tongue hawtiɗo aɗa o ƴette o wedde e nder magge donc wadde jomum rimɗani jarama jomum rimɗani jarama ceerno Moussa yo Allah yoɓ moƴƴere kadi en keeɓiɗo faamu kadi ko hunde nde ganduɗa ko tonggol ngol ganduɗa walla dukol ganduɗa oɗo saaha mo yimɓe dukata ha tengti ko wiyete ko kinɗam ganduɗa ko tawɗen kono ma mbiya no tawirnoɗen ni ken wayluɓe ɗum eɗen batti ɗum goɗɗum kinɗam ngu ha fecci en a jarama a weltanama no fewi namdal men ngal ɗo ko hol eɗen gandi hande o ceerno Moussa ene jeeya e wittiyankoɓe leñol ngol e oɗo saaha gonaɗo holto ɗemgal ngal tolni to fewti e gandal beele wonko mbawɗa sifanade en hen saabu eɗen gandi ko ɓuuri hewde sen laɓɓitini namdal ngal ko ɓuuri hewde sosoɓeɓe cikkata ko ɗemgal pular ngal ha tengti min kay cikkatmi sa ɓaca tan sa watti yiide bindol sa heftima ceerno ma gasi annene ƴetta kaɓirɗe ma jangguinoya goɗɗo ha heftoma beele en diwi ɗon walla ha joni enen kam ko ɗon tan gonɗen eyyi ɗemgal e gandal fewdirani kadi laabi ɗiɗi ɗi jiida ciirol kono noon kadi ko gueɗe kadi kawritoje way kon likkini so fuɗi tan waɗat ko cate ɗum fo yaha banggue muɗum ɗemgal ko sawdu walla mbiyen ko magasin o noon koye nder makko moftete gandal gandal ngal jiggoyte magasin o kanko nokku go tan woni ɗum woni ɗemgal ngal sa fewni magasin ma mahi magasin ma ha gayni magasin o kay ko ɗon tan woni magasin kay immata ko yaha wiyana yiilo yo guura ko an kay yiiloyto guura gadda mbaɗa e magasin ma mofta nde cohluɗa foof jaaha cokta jaltina ko cohluɗa hen foof aɗa heddi ko kadi heddo toon ɗum woni ɗemgal ko fawru kañum moftat tan eyyi wona ɗum ɗon wiyeteno wona gandal joni noon to banggue gandal e hoore muɗum leñol ngol kay engol janggi leñol ngol engol janggi engol witti kadi gande e kala ko fate banggue gandinal gande fof bindama e leñol e ɗemgal he hande mbeɗa wawi wiide hay gandal gotal heddaki tawa ngal suwa windede heddi ko holto ngal tolni to banggue bindol holto ngal tolni beele ngal windidama ha ngal laaɓi walla
ngal windidaaka haa ngal laaɓi kono defte ɓami muuleede e gannde gila hannde woni hannde duuɓi 50 walla 54 pawɗi ko defte ɓami muuleede e gannde so njehii ko wayno matiére ko wiyetee ko mbiyete memtinaare defte mum winndaama haa mbaylo leydi matiére memtinaare so njehii to baŋnge gurɗiwal woni biologie ɗum no yeri ko noon ɗum no ko fof ɓennaa so en jiiɗi mbiyen e pulaar walla kam ko hay jaareten eyi biologie woni woni gurɗiwal physique woni ɓalliwal koko winnda ɓooyi ne winnda e pulaar ne juuɗi koko winnda ɓooyi gannde muɗum koko bindaade ko defte ngoni heen ko fannu e ganndal ko fannu wona tan ɗum ɗo baŋnge diine winndaama ɓooyi wona hannde windete koko winnda ko ɓooyi qur'ana winndaama e pulaar haa laaɓi sifaaji ɗiɗi fof hay enen o sahaa jooni eɗen ngoni e bindol he eɗen ngoni e wittu muɗum ko haa sabu ko ɓuri heewde ko neɗɗo gooto tan jotoo wona e winndude winnda haw gayno o yaltina o wiya mi winndi ɗum ɗo yalta jooni enen gom fule witto wona noon yiɗi waɗde en jiɗɗen ko kala ko eɗen binda taw fannuyankoɓe muɗum joyo jeegomo sappo ina kuufi goto fof taw ne adda heen yiyande mum goto fof adda heen juɓɓude muɗum goto fof adda heen gandal muɗum winde ɗum woni defte keddiɗe ko ɓuri heewde defte bindaɗe e taw ko neɗɗo tan windi kañum tan hoore muɗum sa tiimi heen wasata jiya heen ngakkande sa yani heen ngakkande to baŋnge gandal ngal e hoore muɗum tan jiya heen ngakkande to baŋnge lelgo walla to baŋnge lowdi taw an sinno sago ma wonani taw an hoorema ka fannenke heen jomum daɗanima heen walla taw ni andadimo heen joni noon sino sago ma taw an wonani lelorto joni so woni hunde yewtande tan nde heewɓe mbaɗi haysono ngakka wonata ngakkande kewɗe wadde to baŋnge diine koko winda sharia koko winda ha laaɓi tan mi haalɗo deftere wotere tan wona waɗande nde publicité kono anndu diine ma nde ceerno Jalaluddin so neɗɗo tiimi e mayre tawi ko bawɗo pulaar so tawi omo wawi bindude janngude pulaar so tiimi e mayre o wonta namnade hay goto diine makko o wonta namnade hay goto diine makko joni omo wawi noon namnade e nder deftere he yo saggita omo wawi nande toon konngol o ronka famde omo wawi nande toon masal o ronka famde masala o ko mawtindine ɗum kam ko alay saago kono kay so tawi o tiime mayre he ha wawi nde o wonta kay yaadino ko goɗɗo omo namno diine makko ko noon kadi to baŋnge geɗe fof géographie en tarih aade tarih afrique no woruno ɗum fof geɗe bindaɗe ko ɓooyi wadde hannde wona toon woni caɗele woni caɗele ko janggen ɗon de woni caɗele ko janggen sabu to baŋnge so tawi janggaka so tawi yimɓe janggata enen en mbiyata en janggani sabu sen mbiyen janggani tan way kono kadi eɗen diwta eɗen walla eɗen marginalise jangguɓe kono noon en janggani en masse en janggani keewal wadde tan ko yimɓe seeɗa jannguɓe ɗum ɓenne mbawa nawrude leñol yeeso leñol yarata yeeso to baŋnge gandal muɗum e ɗemgal muɗum ko taw leñol ngol fof ne janggi taw hedde 80% ne janggi 70 à 75 minimum taw ina janggi taw ɓeɗo fof kam ne jeeyi bindol so neɗɗo windi deftere muɗum yaltini deftere nde taw kam ɓeɗon cooda e on saaha kanko no heeɓa hen gartam o heeɓa hen coftam wawde windude goɗɗum kono hannde windiyankoɓe ɓe pop ko katantagal tan yidde leñol ngol tan ko ɓuri hen heewde jomum windan ha gayna waɗa defte ɗe ha gayna ɗe muule ɗe jooɗoɗe donka yaade birtude fof wiyatama tan ko machallah wallahi an kay aɗa waɗi faɗi caɗɗa kay ko ɗum ala ko nafata ɗum hen woni nafata machallah mi waɗi fayida amin caggal moon jokke golle ɗum hen nafata ko jokken golle wiyete sabu kala neɗɗo ina woodi ɗo heedi e leñol kala ko windete yiɗi ko janggede kala ko windete yiɗi ko janggede janggete noon taw jomum janggi so jomum en ɓe jaɓani yaade duɗal jaɓani janngude pulaar joni yimɓe fof mbiyata ko jangde pulaar ala nafoore ɓe mbiyata ko jangde pulaar ala gandal ɓe mbiyata ko jangde pulaar ala ɓe mbiyata ko jangde pulaar ala gandal ɓe mbiyata ko jangde pulaar ala jobdi jangde pulaar nde wawa waɗande hoore mum ɗum ko enen mbaɗata ɗum ko enen mbaɗata ɗum waɗi mbinumi nani magasin o yani fawru ndu ha joni ɗum ko fawru tan ko enen jigganoy to fawru ndu noon nde wurirta noon nde hokkirta en nafoore ko enen mbaɗata ɗum sabu so tawi jangde pulaar nde hannde to nde tolni e gandal ɗo so tawi fulɓe fof jannguno e keewal
ngal ɗo namdal tawno ko ɓennama beele pulaar ne waɗi gandal tawno ko ɓennama sabu soɓe ñaggun tan maɓe gandan gandal ngal nan toon gandal jangde pulaar ha joni kadi hewɓe hen kadi ne jangga kadi kaɗa tan koɗo mbiɗa ɗo so mbawi alkules ɗe seeɗa tan mbawi yide bindol tan gimmo daro mbiya wonde kañumen ko gendiyankoɓe minne ko ɗon ne woni caɗelam ɓurde mawnude caɗelam ɓurde mawnude foof ko neɗɗo jangguɗo pulaar tan seeɗa tan immo tan wiya kañum kadi ko gendiyanke daro ina waɗa jime walla ɗum ɗo ne wiya gendiyankagal wona gendiyankagal woɗɗodiri e janggude pulaar janggude ko almudo jangguɗo ko almudo so jangi noon o yeehi hen o jangi hen ha woni duuɓi o wona gando wonde gando kadi won ceerno wona goto woni ceerno ko jangguinowo o e ka jangguinowo ka ceerno sa jangguinani tan ka gando sa jangguinani ka gando aɗa wawi noon hutorade gandal ma jiɗɗa sa woni jangguinowo saabu jangguingol ko hoore mum eɗen gandi waɗi lawol muɗum woni laabi muɗum saɗa yiɗi wonde jangguinowo ko ma kebloɗa ndewayngol lawol keɓloɗa ngol karallagal jangguin eyo so tawi noon a yahani toon a fini subaka tan kadi a wi kadi ka jangguinowo kadi ha joni sa yiɗi kadi gona jangguinowo kono jagganam ɗon en gartan saabu namdal men ngal ɗo ene toɗɗi ɗon ha tengti en battaten hen tan ha joni ɓeyten koye namdal gotal ngal tan so ƴeewi no mbiɗa ni hande heewi ɗo neɗɗo janggui seeɗa tan wona e jangguinde to jangguinta ɗo ete o ɓuri wawde nawdude hen ko tidde hoore o janggui tan ha watti yide bindol pulaar o wonti jangguinowo o wondaka wonde andude janguingol hoore mum jogui ko fannu muɗum ma jaaha kebloɗa e oɗon fannu walla jettoɗa won e gande ete sa wi aɗa wattamo e lawol holko heewi wiide min ko ni ceernam jangguiniri kam anne kadi holko mbiyata e on kono kadi holko mbiyata ko fewti e dosgal beele won ko pamɗa ko fewti e dosgal tan ha tengti onon hufɓe leñol ngol dosgal kay nani ngal ɗo dosgal kay ko ɗo ngal nandira kala jaltuɗo ngal ene anda ka jaltuɗo ngal te yimɓeɓe ne mbawi artirdemo walla ko nandi hen saabu sa wi neɗɗo woni tan heewi wiide ko ceernam wi o ɓuuri hewde hande nder temedere jangguinoɓe pulaar foof ɓe kawraten e dow weeyo sa yi tan a wi aɗa yedda ko waɗata ko heewi widema ko ni min de ko ni ceernam jangguiniri kam eyyi aɗa andi ko adi foof to banggue konngol ko ni ceernam wi holli an kam hay hunde anda holli an kam ka momtiɗo an kadi ko ceerno ma haalata wona an firti an kam ala ko ceerno ma warmo wawa soradema wawa wasoradema to banggue gandal saabu ala ko ganduɗa neɗɗo moƴƴi ko so tawi gandal sa janggui ɗum a wawa a andat ɗum tigui rigui e on saaha saɗa haala wiyata ceernam wi ko sifa défensif wona sifa ko teddugal ko sifa défensif hankkadi ko kaldowo e ma o a yiiɗa o ñaayima tigui rigui e alanamo feere patɗat ceerno ma mogginoyɗa caggal ceerno ma sabu aɗa andi sa wi ceerno ma wi hankkadi an kam woppete omo andi an kam kadi ala ko mbiɗa ko ceerno ma wi wadde ɗum ko hunde less ɗum ha ɓurti to banggue jangde pulaar dosɗe muɗum ko minda ɓooyi wona hande mbiɗa sikki wiyama ko guila hedde de 60 en wiyama ko 60 et quelque ɗeɗo biyeteɗe alkule ɗeɗo ɗe kutorɗen hande biyeteɗe alkule mbagne guila ndeɗe kawra ɓe jooɗi ɓe mbaɗi kuule ɓe mbaɗi celluka ene waɗi selliyankoɓe nane gomi fulo e hoore muɗum e witto eɗen jogui toon selliyankoɓe nan toon eɓe keppa ko neɗɗo windirta ko wona noon taw ɓe jani e dow ma est ce que eɓe keppa ko neɗɗo windirta ko wona noon taw ɓe jani e dow ma wadde ko ɗum fannu kadi labtuɗo e nder ganda e nder pulaar e nder jangde nde neɗɗo wawa janggude pulaar haw gayna o wiya omo wona goɗɗum e nder ɗemgal ngal so tawi taw o rewani e celluka o rewa celluka mo anda kay ko mbiyaton mafa caako so anda ɗen gueɗe kay o anda celluka o anda ɗaɗol holko haalata o wawi windude sako jangguinde kay saabu jangguinde ko hunde gandanɗa hoɗum hono ɓurde wadde fayida e gueɗe ɗe foof saabu sen ƴeewi nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wiya en to khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama holko firti ɗum o ɓuuri moɗon moƴƴude foof ko janggoɗo Qur'ana kadi jangguini firti ko jangguinde
ko hunde wonde fayida no fewi par ce que ko transmission joni ko woni e ma ko dañƴa ko e gandal aɗa hokka ɗum woɓɓe aɗa loowa ɗum woɓɓe joni ko lowata ko noon yo won ko selli de sabu so sellani tan firti ko an a ñawi a ñawni woɓɓe dokkaɓe rafiji kewɗi dokkaɓe rafi gandal ngal dokkaɓe rafi mawmaw dokkaɓe kadi rafi ngamela wasa yiiloyade gandal nokku goɗɗo par ce que kamɓe hankkadi ɓe mbiyata koɗo maɗo tan yoni ɓe jahata nokku goɗɗo te kadi tawɗo maɗo yonani wadde to banggue ha joni ko kalanɗen nane ko tan gandal koko jangguete kadi leñol ngol wata ngol gañño yo yimɓe yo janggu soɓe janggui ko yiilete ko foof nana e nder hen heddi ko hande heñare mawde no waɗi goto foof yiiɗi ko so wuɗɗima hande yo waw hande yo dañ hen poste hande yo heɓ hen kalis hande so tawi a ƴeewi hunde nde ko mbatta ko a ala hen gartam to banggue jawdi tan ni buuɗi mbeɗa an ɗum alanama nafoore te pourtant to nokkuji goɗɗi ɗi foof sa ƴeewi neɗɗo natta école hande tan hokke poste ministériel hande dawal gongal ɗo ngal mawni kono hoko waɗi ɗum ko muñal waɗi ɗum ko pellital waɗi ɗum ko hokkude hoore muɗum gandal so tawi yimɓe jaaɓi janggude tan tigui rigui ɓe jaaɓi heblade wadde hebloji ɗi poti wadde ɗi e nder gandal ngal hande hunde fof nana hen winda ndema nana hen winda so tawi ken remoɓe so enene woni mataw fina tawa meɗen ko ndema nana hen winda holno fof no ndema moƴƴirta hande taw jiiɗa ndema men hanki ka holno fof no ko yarata yesso no ko fewirta nana winda defte mum ne goodi hay jangguinoɓe muɗum ne goodi yimɓe tan ɓe ganduɗa ɓeɗo ko hebloɓe tan ko fati ɗum sa tan so mbaɗi ɗo tan duɗal moɗon walla o mbaɗi ɗo tan ko wayi hon noon association tan e wuuro moɗon o jiiɗi ɓe garata ɓe gaddana mon defte ɓe gara kamɓe koye maɓɓe ɓe daroɓe balla mon to banggue gaynaka ko noon foof nan winda hono jawdi moƴƴirta holno jawdi dandirte hono jawdi safrirte hono jawdi ɓulnirte kosam holno mbaɗata ha ngu mbawa wurde e ɗam kosam taw a tampani holno gaynaka hanki ka taw wona kan kadi taw ko gaynaka hande ka taw aɗa jooɗi e galle ma aɗa yiiya ɓesgu ma ɓe pina subaka nawaɓe école garta jawdi ma ndi aɗa heeɓa e mayri kosam ɗam keɓata hen ɗam aɗa wuuri hen aɗa yoɓa hen jangde sukaɓe ma aɗa holta hen taw kadi aɗa suuri hen kadi so juuti ɓamtoɗa so juuri jara yesso ɗum foof koko winda hande ne jooɗi heddi ko ma jangge so windama ha heewi tawi so soɓɓe fof janggui seeɗa tan jooɗima walla janggaka boom saabu hay janggoɓe seeɗa ɓe koɓe ñaggani saabu neɗɗo foof jangguɗo seeɗa jangguɗo alcool seeɗa hono mbiɗani tan janggui ha fuɗɗi wawde bindol seeɗa tan darti so tiime gandal o wawa janggude saabu gandal kadi ko fannu goɗɗo gandal e bindol walla ɗemgal wona goto mataw toon helmere ne windi no ganduɗa ndeɗo helmere ko ɗum woni walla tawa hunde ne winda no windirani fodde windane hiɓɓude tima mayre donc heɓde mayre famama iwruma dow saabu ɗum ko ala base wadde firti ko yo jangge so janggama ha muusi ha tiiɗi e on saaha ha jomum heeɓi hen seeɗa fagal muɗum par ce que pular ko mane jangga heeɓa seeɗan fagal ɓuuri hen famɗude ko si hay soko seeɗan fagal gandal kam keeɓa wiya kam a wawi bindol a wawi ɗemgal a wawi celluga a wawi ɗum ɗo a wawi dosɗe naggam woda hen walla kam daña hen fannu mo jaaruɗa e on saaha kebloɗa na jaaha ƴetta fannu mo cuɓiɗa kadi kebleɗa on fannu e on saaha gona fanni yanke kono so tawi ala hen foof ɗo gonɗa mbaɗa kono am ni an kay ko ɗon tan jooɗoɗa aɗa wiya alhamdulillah gueɗe gasi taw har mi jeeɗiɗo fuɗɗaki eyyi ɗum waɗi noon en ɓosani ɗum haɗi en ɓoste te ɗon ko ma sippireno sen paami haala ma ko yo seere ɓe jangguinoɓe mbi yo almuɓeɓe darto e gandal wata ɓe jondino wata hay goto yondino saabu gandal yondintaki gandal yondintaki no sa sallam wimen ko minel mahdi ilal lahdi ko guila tekke ha e kasanke firti ko yondintaki neɗɗo foof kala nde o fini so tawi tan o jaaɓi ma wor ko janggi kala neɗɗo fini so jaaɓi
ma waɗa ko jangi hayso salima kadi ma waɗa ko jangi heddo ko jangde nde o jaɓa hutorade nde walla o salo hutorade nde kono ko hayso salima ma waɗa ko yi ko ina andinamo ko andano hanki wadde jangde ala ɗo haaɗi heddi ko so tawi kalten hankadi ko haala gandal pulaar beele ne jogui gandal a hani jogui gandal kono noon e mbawi yitude gandal ngal sowona taw janggu ayi so tawi Allah hokki yeru jangguɓe ɓe kutorta ko gandal mumen walla defte kewɗe bindade hono mbirɗe ni taw gueɗe defte kewɗe ɗe binda kono taw yimɓe mumen janggani way tan kono dimdal Baba so rimdama defte ni ko nafata Baba haydara sa fi Baba defte ha heewi a ƴetti ujunere deftere a rimdi ɗum e ɗon Baba ko nafata ɗum sowona aɗa loraba hay hun nafatama wadde leñol so janggani ko noon ɗo siwade so ngol windanama gande ɗe pop so bindama gaddama e ɗemgal he wontata ko zéro sabu ɓe naftortako ala e maɓɓe jeewowo anda ala e maɓɓe mbawa ƴettude hutoro waɗi firti ko ala nafoore nde heɓete tan ko ma jangge jangge kadi taw wona taw ŋaññaka yo jangge gonga e gonga yo jangge gonga e gonga duɗe no goodi seeremɓe ɓe yoɓe tinno yoɓe janggu kamɓe koye maɓɓe sabu saɗa haɗa mawi wonde ceerno jangguto sa wawi hebleɗa to banggue fannu janguiniyankagal sa wawi noon sa heblama toon a wawi on saaha nan wona janguinowo taw woni janguinowo tan a laaɓi hoore ma reedu a laaɓi leñol ma reedu on saaha kala ko daariɗa hen no fotiri foof so wonko nanɗe hen aduna ma ko gañari so ala ko nanɗe hen aduna ma dañ hen lakara ma saabu daraniɗo leñol o jeeya koye felloɓe diine daraniɗo leñol jeeya koye felloɓe diine jarama weltanama no fewi ceerno Moussa laaɓi labti kadi en dañi weltade no fewi lamdal men ngal ɗo ko oɗo saaha gonaɗo ko dariɓe oɗon bitta oɗon binda e oɗon karbo ko fewte e leñol ngol e oɗo saaha joni beele won eɓɓale ɗe eɓɓuɗon fewde e leñol ngol gonaɗe e tawde cuwa taw yaltinede boowal woni koye defede mais suwa yaltude beele won ko mbawɗa jubbande en hen eyyi ko defete ene heewi so Allah so tawi hande to tawi en jeehi to banggue Gomo Fuloye Witto ko Gomo Fuloye Witto eɓɓata walla ko eɓɓi walla ko defata ene heewi mi andani seɗen mbawi haalde ɗum ɗo saabu ene woodi hen to banggue caggal gandal ngal tan e hoore muɗum e wawde e fulde gande ɗe ne watta e Pulaar e defte ɗe ne muule ne jaltine eɓɓore wonde kadi ne woodi wadde feere yimɓeɓe beela eɓe gona hunde wotere woni Pulaɓe sabu nane mi wiɗo wonde eɗen jogui caɗele to banggue konngol guendiyankagal guendiyankagal sen piri ɗum to français ko républicain wadde firti ko en république haɗa meɗe wawa wonde républicain taw ala république taw ala leydi wadde guendiyankagal ele saabu leydi guendi wooda enen ngala guendi te guendi wawa wodde tawi dental wodani ngala dental enen ka enen fof ɗum kam enen fof eɗen kawri ɗon kala ɗo fuɗɓe kaali mbiyata ko en dentay e dental kadi wawa wodde so tawi en ngala kawral kawral kañum wonata sababu dental hokka en gendi aduna kadi guendiyankoɓe adda goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e tawde noon en ngala ɗeɗo guendiyankagal woɗani kadi sa ƴeewi guendiyanke ko wiyete guendiyanke ko hoore muɗum so tawi ina labti so tawi guendi o heɓama ha gasi poto wonde guendiyanke o kadi en tiiɗi ha maayi en tiiɗi ha maayi saabu mbiɗa teski guila ko ɓooyi pulariyankoɓe hewɓe joni kam ɓe mbiyete min mbiyataɓe ko dartiyankoɓe hewɓe so tawi jomum haali walla so tawi a yadani jomum e ko haali walla eko windi walla eko golli tan jomum wattatama an ka gaño leñol an o wattama ka gaño makko de o fof no waddema tan kam ka gaño makko tan kam kaɗon ɗon kono ala kam waɗatma ko gaño leñol o wiyatma ka gaño ɗemgal ka gaño leñol te ɗum ko c'est l'injustice fotani wonde guendiyanke ko jaɓowo waddede confronté miijo muɗum e gandal muɗum taw omo jaɓa yewtidede omo jaɓa wadde carte sur table ko andi ko haw anda tigui omo andi walla haw anda o anda par ce que sa tawi gandal ma ngal ngal jirguetake hono gandirta so tawi ko gandal ma ngal ngal selli ngal tiiɗani an hoorema so tawi kadi a jaɓata ha joni jirguede ha ƴeeweɗa so tawi aɗa tiiɗi walla tiiɗani holno gandirta saɗa tiiɗi Allah o e hoore muɗum kanko ɓuuri andude en
aɗa neɗɗo kam maɗa wasuɗo aɗa Allah kono Allah wi wonde mar cikkuɗon onon julɓe mbeɗa woppira mon ni tan tawi mi wona ƴewndotoɗo on ala Allah e hormono ƴewdo en haw anda beele eɗen tiiɗi e diine he beele ko gonga men ko mbiɗen eɗen gonɗini ko beele ko gonga men walla ko cakan sa woni ɗo ka julɗo aɗa woni hen tigui rigui Allah aɗa musiba to ko so waɗa e dow ma sa muñi a wullitaki a woytaki o itta on musiba somo wela so tawi wonko moftama ko ɓuuri ɗum ko moƴƴere mawde o ƴetta musidɓe mawɗo fawa dow ma haw ƴeewono mbaɗata so tawi a woytaki o itta on musiba o addama jaam ha heew o addama jaam aduna o addama jaam lakara ɗum woni keeɓa récompense woni walla mbiyen ha joni ɗum ɗo ɓesnoje diine ma yani gonɗingol ma ko heddi ko fof ne kadi ko noon hunde fof ne waɗi caɗele muɗum ne waɗi darde muɗum ne waɗi sahaji ɗi ganduɗa hoorema aɗa sago jottoɗa e nokkuji ma ƴewneɗa min ko ni tan mbami tawi yimɓe jaɓtan alay sago hi Allah heɓani ɗum sagani Allah hay kañum wi kañum woni Allah jarama o wi kanko woni tagɗo o ƴetti nele makko o neeli e yimɓe kono won wiɓe won wiɓe o jaɓani omo woodi kono jaɓani ko haali ko won wiɓe o wodani ni hojoma ƴiine ɓaaje en rowa jubbande en eɓɓoje he seeɗa mbawen tigui wadde konngol cikkito eɓɓoje ko yo pulago hawru est ce que pulago yo hawru hay so tawi dañama ko kawral taw ko kawral to banggue ɓalli taw fulɓe gara ɓe gimmo to ɓe gimmo ga waɗe jogo fedde wotere mawde joguide pelle ɗum woni fandare mon gom fulo ɗum koye pandaji amen jeeya pandaji mon jogoɗen pelde wotere mawde wona noon gom fulo wonata ɗum gom fulo kañum yaari ko banggue witto e fulde e gandal kañum sohlani wonde nden ɗon kono noon gom fulo ina yiilo walla ina yewta ina waɗa jewte ne hirjina beele fulɓe ne ƴeewa hawrude ɓe mbaɗa fedde wotere mawde nde wona fedde huftudinde wasata taw wonɗo jogoɗa e wonɗo joguiɗen ko way hon noon kono so dañama gom fulo witto ne jiiɗi goldirde mabɓe gam ha ɓe mbawa wonde fedde yummare windere hono no keppelle kadi hono UNESCO walla loni en ni ɓe jogo kadi pelle keeriɗe to banggue kala leydi ɓe jogo toon fedde leydi fof taw fedde pelle ɗe ɗon ne jogui ne kuufi pelle keddiɗe gonɗe leydi heɗen e on saaha coordination woni hakkude mabɓe taw kala ko dilli dow ina tine ha less kala ko tina less taw ina ngabbo ha dow taw fedde mawde nde ne jogani en ko jokkodiri hakkude laamuji e pelle mawɗe taw damal fof ngal pogguɗen eɗen mbawi uddide eɗen mbawi udditan en naaten eɓɓo wongo ngo ha joni ko hono gon tan ko beele pulareje ene ɓaɗodira to banggue witte gandal ko beele pullo mo Fouta Toro o so haali taw pullo mo Adama o eɓe mbawa famodirde pular o wona goto to banggue bindol hayso o wonani goto to banggue ɗemgal kono o wona goto to banggue bindol hono no hande leyɗele arabe ɓe mbayni ko leyɗele arabe ɓe wasani hay wona ɗemɗe ganduɗa hoorema nan toon ko arab ne jogui hay bindi mum e banggue kono kala ɗo ɓe ngali e nokku officiel ko wayno télévision mabɓe ko wayno administration mabɓe ɓe jogui ɗemgal arab fusha o ko on windete on windete on haalete wadde pular ne ne wawi jogade ɗum taw kadi ala fof ko bonnani ɗum e ɗemɗe mabɓe gaddinaji keeriɗi ɗi ay ɗum fof koye eɓɓoje he jeeya eyyi ken académie enen gom fule witte ken académie fandare meɗen ko gandal heddi noon kala kadi ko miccete kadi micciyankagal gongal eɗen nawori ɗum hen kala ko ina wawa nafde leñol ngol kala ko ina wawi ɓamtude leñol ngol kala peeje ɗi ina pota wawde eɓɓede jogue ha leñol ngol wawa yarude yesso ɗen peeje ene eɓɓe to ina miije toon kadi fannuyankoɓe ɓuurumen kadi to banggue gandal nan toon wona haala tan min goto on ɗon wona gando a fof woni ɓuuri wadde gandu a jarama a weltanama no fewi ceerno Moussa hojomaji ɗi ñanguiri en juuɗe joni a salminan yoga e terɗe gonɗe to goo witto gam hono ma en golle mabɓe payodinɗe ɗo wawi limtude yoga e yimɓe e konngol maɗa cakkitol mbawa kadi waynade bandiraɓe ɓe so mbiɗe limtudeɓe en juumat saabu eɓe joni kadi koɓe dariɓe lang kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema kadi fayodimɓe jaɓoɓe ko mbimi ɗo ko goto ma fof ne jaɓa memede jaɓa membede
jaɓa dillinede to baŋnge gandal muɗum ha yaltina ko andi ko walla ha an jaltina ko ganduɗa ko gadda ɓeyditora ɗum e nder gandal muɗum he wadde firti ko wiyete dartiyankagal ko koɓe ɗum ha timmi eyyi joni noon so tawi en mbi en limtat en mbawa wawi limtude ɓe kam foof kono en donkata limtude hay sogo ɗiɗo walla tata koyno mbawi Mamadou Salif kanko woni keriɗo dingiral ngal kanko jogui eɓɓore nde tigui rigui to Lasli o jeeya ko Mauritanie hande o sa noon o jooɗi ko Gabon ko dariɗo lang machallah mbawi Mamadou Salif en jejjita mawɗo meɗen ceerno Abou Racine Diop wonne ko goto e dariɓe guila e murtuɓe jooɓen guila ko ɓen wona eɓe jangguinimo ala ko kanko e mabɓe darodi koye mawɓe jeeya guila e Libye en ɓe kaɓama banggueji foof on hannde dumunaji wonno ko duuɓi ɗi o wonno ko États-Unis nde min gandudirta kono o sa joni kanko jooɗi Canada Abou Diop ceerno Abou Racine Diop kadi ko gandaɗo e nder haare Pulago e banggueji foof eyo ceerno Ibrahima Malal Sarr on kala ko fati banggue informatique kanko woni toon ngaari mawdi ndi on en mbawa wasde inudemo saabu ko daariɗo lang kadi ko golli hen golle baɗɗe fayida no fewi hande kala ko fati banggue informatique tawi Pulaar won hen ina fuɗɗi yitude hen hoore muɗum walla ni hen hoore muɗum ko kanko woni sababu eyyi eɓe kewi hankadi ma raw mi mbiɗani limi juuma eɗen jogui musidɗo meɗen kadi nan toon wiye Abou Diathie ware gommu ngo fewani kono hewani kono mo jogui gandal pattam lamiwal biyetegal cammalal ɗum ko émission kurɗo walla émission ngaji kurɗi kadi ko gandal ngal ganduɗa minen foof min jiiri tan kanko goto jogui ngal ɗon ngal Abou Cheikh Abou Diathie ko baɗɗo fayida no fewi kono yin leñolngol so annudemo taw eyyi wiyete ko esquelette Falidou Sy en fof ne toon Mamadou Falidou Sy en ɓen fof nana toon to banggue mathématique ɓen fannuji foof jarama eɗen jogui wonɓe toon ɓe fof tawte koye goomu fulo e wittu kadi ha joni mbiɗa waɗa hen erang so tawi eɗen kadiri o hojamaji woni goomu fulo e wittu ha joni ina ero saabu fandare nde ko rendide leñol ngol foof to banggue anduɓe ɓe joguiɗen ko fannuji tati e yimɓe ɓe cohlu e nder goomu fulo e wittu fono gadano ko gando bawɗo kadi Pulaar taw ko gando to banggal gande fannu hay sinno tawi ko français walla anglais walla arabe o wawi kono kadi omo wawi bindol Pulaar no moƴƴi omo jogui hen fannu omo gollo hen omo yiiɗi waylude ɗum e wattu ɗum e Pulaar omo era nde o arata o wallodira yimɓe ɗum ko hen goto ɗimmo ko gando omo jogui fannu gandal kono hayso wawa Pulaar kono mo yiiɗi gollade ɗum e Pulaar so heeɓi yo ara omo haala gandal makko amin mbattanamo ɗum e Pulaar tataɓo komo ala gandal o ala gandal o ala fannu o wawa kadi windude Pulaar kono ko ɗemɗiyanke ko yimɓe ɓe gandanɗa ɓe mbiyatan des éloquents yimɓe ganduɗa eɓe keewi eɓe kaala te kelmeni ne heeɓe mabɓe on so ari e nder ko haalata ko ma min ƴooga hen kelmendi min ballitoro komin gollata ko e ɓeɗo kowoni cohla jarama eyyi ɗum noon ko wona ɗum ko yettande on Allah e duwanade kadi télé o e duwanade kadi leñol ngol wiide yen kebbin duwaw enen foof leñol ngol kala gorko en debbo en goto fof to wawi wonde yo waɗan leñol ngol duwaw leñol ngol e ngol tampi e o saaha e ngol tampi e banggueji foof noon wona banggue goto ene wawi so wi leñol ngol tampi wodat hakkillaji jogui kono wona toon tan to hakkillaji ɗi dogi to e to hakkillaji ɗi dogani to foof eɗen tampi ñagoɗen Allah yo Allah addu jaam amin Allah addana en jaam Allah addana hen ɓuural waɗana en hen kisal waɗana hen ɓamtare joni won gueɗe kewɗe ko Allah wi inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah waylata ko woni leñol sowona ɓe mbayli wone mabɓe ay sago mbaylen so mbayli Allah ara e meɗen inchallah rabbi assalamu aleykum wa rahmatullah weltanama no fewi ceerno Moussa Gura Thiallakou Dioute on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Penal TV kadi en beltima no fewi kadi sinno ko sago men ndeɗo yewtere taw ko hen kireten saabu o saaha joni cikkete mataw ko mintaji 5
mbaɗɗen e yewtere nde eɗen gandi ko yewtere alɗude no fewi nde wonno sa joddima e gandu tawi kadi ko keɓidiɗo ko namdete ko aɗa haalda e muɗum kala ko ɓamɗa e banggue hojomaji aɗa yawa ɗum nden noon on calminama on juurama kala ko fewnitaki on haalaji he yafuya ɗabbama no kewɗen wiide ni wonko ɗaati e ɗemgal kaalaw taw ne herƴi e nufuru kettotoɗo ko noonne kay wonko welata e nufuru kettotoɗo taw ne ñaaɗi e ɗemgal kaalaw wadde jombani wooda ɗo ferguita kala ɗo perguiti ɗen en darde bandiraɓe yafuya wona mbawka katantagal e yidde tan yewtidde e yewtude bandiraɓe nden noon on jarama on calminama on juurama en arno waɗande ɗon yewtere moon Pinal e Gandal banimon debbo Oumou Hani Anne ne wonno koɗo meɗen ceerno meɗen ceerno Moussa Ba gorko mo Mali kono gorko mo Seno Wali kono kadi en mbiyan gorko mo fulɓe kala saabu eɗen gandi darde ndeɗo darade ko darde fulɓe kala on jarama yo Allah hokku en yiide ñande wonde so jeeyɗo haaji